nani fere makko jol balejo krum tumi taki basto balejo krum sendi may banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi may banden do wima ko diluma nyaayinge sama o dunya ina jogi jomum satir ma fo lugeno dili dillani cerno abu bori gartani cerno abu dili dillani cerno abu bori gartani cerno abu oyrendo men wayrano men ha susi serembe ha cerna gunde rendo men cerna gunde rendo men wonti julo Voilà. Nada je. Abu non? To fam jere min juro hol keddo damangal. Yo min tan biro do deja kam mamu jere han. Wa biro mo bas na dem. Non je jom ko holdum ka pour ko holdum mamu jere. Anda mo o yak sedo do tan jere kado yak sedo. He he. Min biro do tan jere do kay dara la hen wala. Anjon ko arema woni ma ha sa yelti dum ko jere no rado. Wana ko cikara ko min yidi yaade jere biro yo do tan jere. Kado yim yidi yaade de yam biro min jaar wat. Yo joni yawat jan men do waddi wirti ha bo mi hebo ko. Janje kay ko gon so jel ko guddo dama gallo. Janje ko en nawmi je. Ha. Janje so nawmi je ko normal je. Halis. Ni de min de ni buri ni. Bato kam balano do wayno ha so wati waynati. Na be jogi mi ittani hen parce que beda kam woro mem sonata kam karan law. Ewo dum ta kam arna na poche ma. Donc kema unsi donc gomo jogi dal do joni no ho tumula an joni hol budget yona jono mo sa jet hol budget jono mine abu yam jaada kam dum tan heso 50 minutes seddi ko mi jema ala ma hono ndugo no ma jet mara mina ginam ndem ko jinnom jewden ser ko faata batte mamoudou dangal mungal juutiyar andi kilo ko yiki juuti no feewi hande de yaran ma duubi jeetati walla fawi min nanan taamu hay famille makko yummakko ne aranno ɗo temps en temps kono hay ɗum joni natti hay appelaji mum heɓata affaire o ne muusi kam no feewi ɗum noon tan jinnomi yewtidde ma udde hakkillam ko feewi ɗi ɗumnaji ruki mawnam wiyetama muñ mbiyam ko ɓeydu muñ ham siwka muññon mamoudou gila ɗanni duuɓi jeetati e ko fawi aɗa muñanimo ɗum aɗa jooɗi kono ha joni min ko mbiyatama ko ya muña min kam ko ɗon tan mbiyatma muñ nottema chéri non tan mbawgat sono muñi kono kam mi tampino feewi tampini oti wi noon ay debbo gilo dawi o jibina koye muñal hawmaayo mbiɗo wawi wiide ardata koye debte hoddata koye goski muñal debbo wadde ko an muñata ma nannat haaluji ɓe mbimani ɓene beña ɓene beñca kono ko an tinnoto ko an muñata ko ittimo ɗo nawima ko ɗum artirtamo inchallah nawima ko yaade yiiloyaade o suurma o suura men enen fof o suura jinnaɓe mo ko ɗum nawimo haydara hen juuti no feewi ne juuti ko gonga ene juuti mais ɗum hottaki gandanɗa hoore ma finde subaka gooto mbiya aɗa ƴeewa aɗa waɗoy ko ganduɗa ka fotani wadde walla aɗa yiiloyo ka moftani ala jarani ko Allah nawima ko Allah artirtamo ɗum ko haydara o
won wiyoɓe gandanɗa hoore ma goto kam ɗanni mi yeehi woni toon duuɓi 7 duuɓi 9 mi yaha mi fijoye walla mi yaha mi ƴeewa holno mbaɗanmi ngam mi wawa seerede kono an Allah dandima e ɗen gueɗe foof aɗan jooɗi e galle he aɗa muñi ha hande no muñirnoɗa hanke heccanke ne ha hande jokkitir noon tan kontir haydara inchallah mo artu joni inchallah a jewnoɗo tan kono men andi joni o arta en tout cas min kam itamkeni feewi n'est ce pas kam yummo ko ne noddalnoma kam ha joni kono wayri ɗiɗo ɗum nan kam wayri feewi ɓe wamnatinanande ɗum yummum Mamoudou noddanimo wayri noddudema aɗa andi a famanno ko mawɗo aɗa mawni an yaade place jaha ƴeewoyama juuroɗama calminama namdoɗa holko woni dow wasatani taw o nani Mamoudou wona inchallah ɗum de min waɗi so ɓurɗo ñolani inchallah mon waɗ ɗum ɗiɗo temps uji hawto wi ɗiɗo temps uji wallahi mami essaye wadde ɗum so Allah jaɓi andi kam miñiraɗo moƴƴo eyi kono dañmi ko heewi ko famdude fof machallah eɗen tinnidi hen machallah kadi ɓiɗɗo duwanaɗo wawno wonde mbiya concernant affaire uji am natta hen a namdata kam ko gonmi dow mum kono alhamdulillah wallahi ko gonga ko kalanmami ɗo ko ɗum foti yo yaaru yeeso nde ɓi an ɗoɗo ñaagui dowa an minima enen jiiɗi yummo goto e baba kay wiyanan cikoɗa ɗum no wiimi yimɓe jiiɗima holmo gonɗa la anda yimɓe jiiɗi yumma e baba to galda haajuji kono alhamdulillahi rabbil alamin ko Allah wadde on yo Allah jokku inchallah woni wi wiyanima kam duɓɓuɗo wiyanima ko coɗi o toon wiyam tan kam jaho jeere minen tokama mais yaade jeere ma jogo objectif ma jogo vision kam ko noma jeere ko kono yaade jeere tan ni ko mbatta jeere ko gos ƴeew ɗo les choses compliqué min kam jaata tan jeere a faami jeere kene yaaji kam jaata tan jeere mi yahan duggoyde liggi mi yahana haydara jam tan ko haaja kala ko jiiɗi ko ganduɗa mbiɗa yiiɗi walla cukalel gueɗe yiiɗi sodan ɗo ala ɗum haasam yaltirta noon ɗum ko fenante allah seedi haasam yaltirta noon a ya won yummoragol moto kelifal mi ƴetta sakkos ma mi sikkaji tan duggoyde pour liggi yom ɓeyɗa liggima e liɗɗi e coɗa setti o mbaɗa hen mam soɗoko mi hen gasi abouyen min ɗum dañan hay gilam de waɗa seeɗa ornat ɗum dañan hay gilam abouyen par yow man ɓeydude man ɓoodi liggi no ƴe uñani nogas ɗum arrangane min so ɓuuri ɗon dérangeat kam min nen boko so ko mel ma xaalis aɗa seerami ƴetti uñaji nogas wara ɓit o baraya hande e jikku mi ƴettum ton mi ƴettum ton waynimam ɗum nen nogas la mi ƴettum Allah sesa ƴetti goɗɗum mo tan mi mo ƴetta nogas yonta kam mi yo yimono ƴettama tes Boko mbasa yejjide ko mbiɗa o I love you. Thank you. boko mbasa yejjide attor ɗum yewtero hannima kawtumini yawde halisma yaje kaw mbatta haqqille e damal ngal kawko nanɗa jagana ma naata wayrano men ha susi seeren ɓe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto gueno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya ene jogi joom sattirma fu hollu gueno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou mboɗon ɗon han jooɗi mi joni gasta ƴettafonma ko miijoɗɗa miijoɗum tan ko affaire Mahmoud kadi ha joni ko hen gonɗa min tiyan kadi kam to gonmi ɗo da mi tampimɗori an ñanden tan ko kaldunɗen ɗo netti waɗu monji wallahi netti waɗu monji joni ko jiɗɗa wi solution fof momi ƴeewoy min hankadi fo hunde fof no heeƴi hen haysino ceergal o heeƴi hen hankadi mi tampi ceergal kane laaɓi ha to hubba ɗum tan woni solution ko dara yatan imagine guilow yehi mi nantamo hay nokku
wawande wona e malu rugi artir hakkille ma rugi artir hakkille ma no feewi ganda ka desaɗo rugi gollo kongol kam hoti mi nanto ɗum ne e nder hunuko ma hatto ɗum mbimami ubba ɗum hoɗo mi nanto ɗum ne hunuko ma yimɓe woɗɓe ne nana Allah yiɗa ko ɓurti ko Allah yiɗa ko ɓurti ko par ce que neɗɗo islam hokki gorko wayru debbo mum ko lebbi 6 goɗɗum ala o yi hannde ɗiɗo duuɓi fof o yeccitaki hay nokku ɗum wawa wonde min ummanto hooram rugi an mo jeyi muñal debbo jeyi muñal ha maaya kono andi ko debbo jeyi muñal waɗi ko tahamma muñci min muñi wala muñciriɗi hankadi rugi ko gonga e muusi ka muññoɗo ɓeydu tinnaani rugi min miñiragel ma de mi wasiyta ko wonde ya seere makko an hannde a anndano Allah waɗata aɗa wawi wiide joni yon ceergal mum waɗe o arta hannde ni wala ɗum ɓurnim de ɓuranma ko seereede ɓurnim rugi gonga e ma ɓuranma ko seereede wala ɗum ɓurnim joni ceer on hannde o arta hannde no wayete ma so ɗum ɓenni mi yahto ceerno mbataro jirmi ceerno fof jewti ko wiyete ko non ko gonga kono rugi min miñiragel ma de mbiyatmami ko hara ƴettu o décision mawɗo sibo ene teddi ay dewgal wona wutta tan mi welama mi ɓornim mi mettama tan mi ɓorti mi fawiɗa dewgal ko a wi ko gurdam e maydi muñal noon ko an jeyi muñal so woni ɗo so ala ɗo ko an jeygal ɗon muñal kam muññoɗo ha hannde ɓeydu jokku continue muñugol ma sinno jinnama ko ngalano e ma haaju eyi walla sinno jinnama ko ne kaldanno e makko an haaldani e makko ɗum ne wawi wonde kono jinnama ko kaldata e makko an haaldata e makko jinnama ko nan muñi ko taggi hamma muñi no jinnama ko muñiri ni wallahi miñiraguelam mi laabaka taw jinnama makko en kalda e makko kono min kam laabami koko gondumi ko min kaldata kono jinnama makko hay ɓeya mi wayriɓe min ko ɓooyi mi wayriɓe no feewi wallahi so wonno goɗɗum firta kono kam de toute façon holno gorko mbiɗo ko desɗo jotto ɗiɗo tawoji fof ala joom suudu mo haaji naddata e nokku en tout cas min kam ɗum ɗo mi natti fam ɗum tan dal jomre de no woodi an holko woni dow an kay anda taw wala raison ne wayi kadi taw o suwa fewnditade ala no wayata ɗum noon rugi tin rugi yelam rugi mawnam sabu Allah ruttito ko kalɗa ko kaltoɗa guppa tinno rugi accu ɗum joni ala probléme jooɗo hay sinno ko yontere walla lewru sa yiyanimo mbawa wiide aɗa seere kono hannde yalfin tan mbiya aɗa seere a anda sa seere mo somo artu hannde ala no wayatade ko on décision ƴettuɗa hay son waɗan ɗum kam mami yam ƴiw yacci am so Allah jaɓi ɗoppanan ceerno tawi ko on décision ƴettuɗa ane bone ma yimɓe naftoyna kono andu ko ɗum décision marde defere jomum mi haali hamma e wima hara seere hara ƴettu on décision wi ko on décision ƴettuɗa ƴettu ane bone ma min yadani ma ɗiɗɗa tagal hannde a sama o dunya ina jogi jomum sattirma fo hollugeno dili dillani ceerno Abu ɓori gartani ceerno Abu dili dillani ceerno Abu ɓori gartani ceerno Abu woyrendo men wayrano men ha susi serembe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto geno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya ene jogi jomum sattirma fo hollugeno dili dillani ceerno Abu ɓori gartani ceerno Abu dili dillani ceerno Abu ɓori gartani ceerno Abu
Kau? ko haala kay ɗum mayninɗama ɗo ɗum maynama fi zéro Aw sino sama nguur ni tan ni. Kau burning seko. Ni kau ni. Ha? So tawi ko ni kan netto bagage en mbaɗa ndena men. Ni wona ɗo accirti wata mbiɗa kalis ɗa. Waaw ɓurni. ay tawi noon tuɗɗa wulle yiɗi ciɗano ana wallaɗo baɗo yo hex Burning for seko. o woni mo ko ñamde yer ay ko dokka ma ko mata wawa so dañ jom ñaan ha ɗum lettima gal yer so dañ jomji haajirnami kam jeeɗa o yagaya honon haaju ɗon majjata so noon ɗo ha firiji wonama ana ɗo ha firiji ana wawi yerde makko jeeya he ana wawi yerde makko jeeya cooda afrique kam hon dara ngara ɗo jonta kuccina yen mbiya haalano afrique ji boyi kanko wawa yiɗi min wawa andu ɗum ha o yiyan ko coɗo ɗum to goppuɗam ma on ndegodir jeeya kam goppuɗo ɓe kilaram goto tan wiyo falan ɗon mi ara comi ko coɗam ko gattum tawtumam ɗon andani ko jogui baksumi ko tan on jogui mbiɗa yo farma jaranaɗa est ce que holɗo est ce que holɗo to hokkuma to goggoma hokkuma Ko kam fuma ko non. ala to hokkuma Lamin sino sagam gorko ko codanɗa mede puspusa sonno ɗum tan min pota yiide dukali fof ko ɗum noon tan conna waaw o sonna kay dal kenanda ko coɗo mo jam to ɗo sili bangal suban tan jaati min mbiyata silif ha min fima min mbiyata suban woni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi guesa ma o serdima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi guesa ma o duniya ina jogi jomum sattirma fo hollugeno dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu oyrendo men wayrano men ha susi serembe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto geno lamɗo kammuji jiɗo waɗa ɓori ɗon Ama problème ma. ɓe ñani ngari ɗum woni probléme am Sari joni mi addude yimɓe. dara noon a wiyam dara Assalamu alaikum baba. dara hami jooɗo kam salamu aleykum kam maaro ko ma neɗɗo jooɗo wiya salamu Ani aleykum jonde adi fof. o Adi haala. attemi joyi ma taw ceernabo jiɗɗa yiide Ko temi joyi ngalano. Il faut ran temi joyi. so temi joyi ngala de ko ɓuuri temi joyi ko en mbawa yettide ha toon joni Joni da temi joyi. Ɓuri temi joyi kam mi annama ɗum. o noon woni biññintoɗo sene ñaama ayo woni biññintoɗo sene ñaama seeɗa ala ko ba Nde koyre jam wadde kam ɗo. Wadde kam ɗo hannde wonde yidde bannami sahar par ce que joom gallam o guila min desudi Allah waɗi yoɗanni hannde kadi ɓooya ladde no feewi waɗi duuɓi 6 toon e nder hen kadi mi nanani mi andanama e dara o noddata o neldata nouvelle aji makko dal mi nanta ɗum jimmi nakko ƴewana kam liste ka eko wona ɗum ko heno e hannde mi heeɓi yeyde ko joguinomi aduna fof cuuɗaɗo fof mi yeehi ala hay wertantiri fof haydara heddaki eyi jimmina ko mbanna kam liste ka mi yidde andude ko woni dow mum tan guuri omo selli kam wonnam liste ka o wiyete kanko ɗum golle mo wiyete ko Mamoudou ɗum makko Dieynaba
omo na jam alhamdulillah omo huuri omo na jam to wonɗo han omo jaggi seeɗa to leyɗe tubakoɓe ɗo omo nanga sani ɗum nanga on nanga ko udda kono won mo yindirɗon ko debbo won debbo mo tubako mo yindirɗon on o wondi ɗon on hettume fof ɗum haɗi o suusa jogaɗo ɓernde haalude debbo goɗɗo ɗum haɗi o maskima ko ɗum noon kono ɗum fof ne iwo sa welama waɗonmo joni joni import o tofuma ɗo joni joni ceerno wona ferade konngol ma eyyi min kam wonko ñimi kan namdadema goɗɗum par ce que aɗa andi kono mbimami no yarni ɓooyi o est ce que dewgal min emmo ko hande ne foti wonde ɗon ha joni foti moƴƴude eyo min nani namdal ma kono yiɗde fammindam min wima kanko monde debbo goɗɗo sabu ɗum kursomo holli kam kono annen duuɓi mo waɗi ɗon ndi est ce que an hoorema wondani ɗo e goto goɗɗo Allah dandani ɗum ɗon par ce que min ƴeewi ko hakkude me Allah kono debbo desaɗo ala droit fijji caggal joom galle eyyi so rewi lawol a meeɗa safnude hay lawol gotol meeɗa wadde dewgal sino hume en waɗi yimɓe humoɓe dewgal ngal a faami oɗon jogui wakkilaji faami namdal ma noon kamɓe mbawi jabade men sabu min cikkunomi adduma ɗo aɗa yiiɗi wannede aaye o arta walla gueɗe mbawi noon min ɗum kamɓe ɗe wawi wadde ɗum eyyi kono noon so arti haalde haala dewgal hin sariyaji en noon ɗum a yaaɗo humnoɓeɓe e yo dewgal noon mami humani mi wona pirtogal a faami e yo jafoɗa a jarama kadi ɗaade kam mbiɗa ɗi duuɓi fof aɗa muñi ka tinni ɗum eyyi il faut mona ɗon reconnaissance ka tinni ɗum no feewi aɗani gasi jarama marhaba o ɗe duuɓi fof o mema o lofɗode firke non ka tampu koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi joomum sattirma fo hollugeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani kaw dogoyi dogi holto ka ande a yirani kaw ko yiri wadde joni kaw joni finat tan dogoy waɗa sport kaw ma sport anda de ko waɗande sport mo siku min mo sikiranmo min ani piranmomi ɗo ni ne dartirtuɗomomi ni ɗum tawi ko wiyata joni komo ceenoya o anda fulɓe jogui konngol ne mbiya so neɗɗo wi no fayta e jamma gawar so renta e gonduɗo e heegaɗo ɗum findi sport aji ko an tagi kaw man waɗoya sport kaw ma aduma meeɗa wadde sport ga joni dandum ha joni meeɗa wadde sport wiyata ko pour mo ceena mbeɗa ronka dartadema kono min hay sinno watti ƴettude galleji falam haalanmo ane kawmo hakkude mum ene foti wadde oɗo cokor ha komo waɗi hen sport à cause de ɗum an kanko ɗum jaggoɗa ko waɗede sport pour omo haaɓe ma kono konko waɗoyan sport a faami an kawma wona guiƴi abou yeri gogo wallahi min yiiɗa waddude kawam aɗa andi kadi min mi yiiɗa waddude kawam an hoorema aɗa andi ɗum sa yii min gorko mon kilifa kawam ne haalda yam ɗo mbeɗa waya aɗa andi mi yiiɗa waddude kawam sa yii kawam ne fiyam ne jooɗo dowam hannde gonmi koye cagaragal am gandanɗa hoorema mi resani kadi surtout mbeɗa selli kawam ne jooɗo e reedam aɗa andi vraiment mi yiiɗa wadde ma mais kawam mawɗa ko fof kawam ne wattiyam yitere kawam kamba ko terema yi ɗum hirami ko hirata ɗiɗo bandara yiiɗo hara men e sarbirele kokoma so yii ɗum wona hiram min so goggam yii sarbiram barde bo ham ala mbawmi hen ala mbawmi hen ha so bippi kam tan mi rappelat ɗum go ɗiɗi a faami ko wona ɗum noon ko kawam wallahi aɗa bonni ko ɓiɓɓe dembo cillel piyanno ɗum ko yiɗi ko watta ɗum e yam fuut ka hedara ala hen fuut kawam e babam ɓuuri fiyede tarih fuut mbimemi kalne haare waɗa tawɗa eɓe kaɓe go fof doganta ko nangudeɓe somo andi so nanganimi no wawi maaya ɓe mbawa haare sa pari yimde mbiyam mbatta yam a pari yimde artir hakkille hoore ma kawma wona guiƴi haɗa wadde mum ɗemgal e ɗakaaji kawma wona guiƴi so waɗima ko hunde ko poɗɗo waddema ɗum so wiyama sarbete kanko kala ko ganduɗa ko yii ɗum e ma fewani mo haalane anan kaɗa nan ko kawma hay so fima hannde o fotano yettade o wona guiƴi ko peewle ma tan o yiɗi a ñande foɗa haalne so sikkama a fewdiri jonde ma duttoɗa caggal a ñande fo ka possible yimɓe an so neɗɗo wiya feewi tan duttoɗa ke caggal wallahi mi ala probléme kadi mi yiɗa hokkede fenade wallahi mi ala probléme min hokkani mo fenade wallahi mi ala ale kama fof poto hema ala fof mo jingantumi min woni hakkude mon noon ko moƴƴi tan kaɗami hakkude mon
anani kala mam ko so kawma arti kam so Allah jaɓi inchallah min jooɗo jawta nde ɗo yawtere enen fof eɗen tawa kanko woni wadde marquage kam woni wadde marquage min marquage uji mo waɗata kam ɗi yarantani kawma ala tama sakana waddama marquage kala ko wimma ko ɗum joni min cuuɗi tesilom ya min on jarnimi yaade waɗumi yakam entraînement an fa womdoro kawma waɗa entraînement wallahi min waɗani entraînement aɗa selli haw arta namdodam eyi joni ho arti so arti jooɗɗen jawna kadi ɗum ɗo so tawi mbeɗa fajiri mum mi yaa mi ruto fourni mi foftinam a faani nan ɗo hay gooto kadi an minema ko sasma walla ma ko renndin min ko serndan men kañ mi haalama guedde so a yii fuuta minde susujam garta toon ngala koyɗen taw makko gonga noon gonga an kaw nganndanami yiɗa waddudema koko hay somi tawimi kala tawmo mi jooɗi mi salminama kaw mi tikkanami kaw wallahi ala tama mi tikkanami kawma ko tikkantuma ɗum ko an waɗi hakkille ma woodani hay somi salminimo jabra fota warta ƴeewa ma yii no tumminirto ala so arti a haalta ko min haalata sabu on ɗimɓe fof mom joƴƴin mon ɓayno kono sukaɓe tay mom joƴƴin mom haaldemo ko woni haaldemo ko jamni lewona gombuɗum an won tan mone haali nenam nena haalnami wi kanko aɗa andi kaw kanko jaadigel rewɓe wonno nena men tan no yadanno wona yi bone kaw mbiyan noon gorjiguel kanko est ce que wona gomni jibinde mi anda de kam ɗum abu jel yettina mulu ko ma ko heƴi hen walla kalna kam so tawi mi jogiɗen probléme tan ɓe jogui anabu yeɗan ko woni an mbeɗa haalma jibinɗaɗa ɓeeɗo futtinde an ko woni way ndestude kawma haɗa haala ko ni walla ko wona ni ka wona nigis um yadana nena men de yo kawma wona o hokkanima jam min tan film ɗo faɗa yeeso wonta yiiti an wonta ko gondinita bonnare maɗa haɗe aɗa ɓeeɗo ha kawma arti ɓe sohli mon sallah ɓe ɓay ko sukaɓe tele mulu mi kam nehma wallahi kawno wayra ko nigis kaw guileres kaw resi guile min fam eyi ha joni haydara heɓi mi wira ko kaw gandanɗa holla jogui maɗa serdima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi guesa ma o serdima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi guesa ma o duniya ene jogui jomum sattirma fo hollugeno